Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe taweteɓe shopping dengol e luttuɗum groupe ji Adamou Haruna on pofnama on guelanama kayruji ɗuɗɗi kala taweteɗo nder duniyaru fou. Adamou Haruna hofni on shopping dengol bo yetti on. En nandi ɗum hoosi wakkati ɗuɗɗum deydey ko yahanta presque lewru plus de 3 semaines en ɗo tawe yaasi lesdi e nokkuje feere feere surtout nder lesdi Nigeria toujours gam taskara waddangono en kujeji feere feere ɗin ɗi tammiɗen naftirgo ha nder julde layha. Gam mayɗo miɗo matina derraɓe séjour am wari ragare ha ɗeɗey nokkujeji ɗiɗi mi yehiɗi pat maci. Hande mi wolwan tan ɗo miɗo tawi lesdi Nigeria to Allah mum yerdi jango mi tammi jippago berniwol Yaoundé lamorde lesdi Cameroun mi tammi wartugo lesdi meɗen to Allah mum yerdi. Gam mayɗo mi wari mi waɗa vidéo ɗo ngol yettore deydey kala himɓe ɓe mi hokkimi confiance soodi kuje ha am diga ummago am lesdi Cameroun wala haɗɗo ha hewtugo deydey wakkati hotugo am wari derraɓe mi yetti on Allah barkiɗin wartoron kayru nder région ji Cameroun sappo fou wala ha goɗɗo mata yam pasiko man kuje en noon lesɗe taariɗe Cameroun Centrafrique Chad Gabon Congo Guinée wala ha goɗɗo mata yam pasiko man kuje derraɓe onon matuɓe am pasiko man kuje diga Arabie Saoudite ko nandi ɓe majum peeji ɗuɗɗi deydey ni dayi ɗum yimɓe mati yam pasiko man kuje mumen tefi ɗum expédient ɓe ɓe jottoɓe ha ɗeɗe nokkuje ɗi ɓe goni on pat moɗon mi yetti on Allah warsoto on kayru e non himɓe este mi yetti on Garon Boulay non Manju enanta Bertois Baturi enanta Betare Oya Ndokayo enanta luttuɗum nokkuje on pat noon mi yetti on deydey ɓe amana ɓe yiide nde on kollimi kala ko marɗon haaje fof no matami on pasa Allah barkiɗin enen noon yimɓe Adamawa surtout gawdere onon bo mi yetti on Allah wasoron kayru nonon Tingere on paasi ko mankuji ha am e luttuɗum gure mi fotami limtida derɗaɓe Allah barkiɗin warsoron kayru séjour meɗen waɗi ragare na bawi goto séjour men waɗi ragare to goɗɗo mari haaji hunde heɓatande geram to mari haaji hunde ko ɗum ɗume ɗum giɗɗa to yiɗi ɗum ha Kano hunde man woni to yiɗi ɗum ha Lagos to yiɗi ɗum ha Cotonou to yiɗi ɗum ha Dubai kala hunde nden nde annduɗa marɗa haaje fou to contacti shopping jengol wannete dabare hunde may ɗo nde tammi yottago ha nokkure nde gonɗa fou to en garti Yaoundé bo miɗon matina ɓenɓe kuje mumen tammino récupérugol e Yaoundé récupéra fou to Allah mum yerdi à partir de vendredi en poti en matotira kuje moɗon pat tammi yottago tammi lattago disponible ha Yaoundé on tammi récupérugo e nonon ɓe ɗum expédient no kuje banta Bafia banta Bafoussam Chang non Koulsamba e ko nandi ɓe majum on pat moɗon e Bolova e non Salmelima on pat kuje moɗon tammi yerbego yake to mi yottake berniwol Yaoundé ɗon deydey seɗɗa komi waɗi mi weccani matin en derraɓe on kolliyam yiide on kolliyam amana on soodi kuje kam wane limi gureji pat himɓe soodi kuje ha am Allah barkiɗin sey wakkati feere fayin to Allah hawri en ha deydey nder voyage feere feere mais ande en no matotir nder groupe ji men kam ha konde on giyan bo en continue en publie ko kuje hunde nde goɗɗo mari haaje fof to neɗo disponible ha Yaoundé ma min ngala paquet ma min expédient ne to disponible ba ha Nigéria haɗo ɗo ɗon bo ɗum waɗa paquet maɗa toujours ɗum expédient ne ɗum wara Garoua à partir de Garoua ɗongal maɗa yerditi ha nokkure nde gonɗa alhamdulillah diga en gari mi tammi kuugal meɗo yahba ɓerde yiɗi wala mo sunni wala mo ɓerni to alhamdulillah en yettiri no jomirawo mi yetti on bon pat moɗon Allah barkiɗin warso ɗon kayru to Allah mum yerdi jango mi tammi lattago nder perniwol Yaoundé lamorde lesdi Cameroun on jarama wassalamu aleykum.